bismillah Dedo war na fitu galle baaw andi ci jogor wonde do ngator tonen to fitu ala ngay no dora won andi ci jogor do bayde berde men bira nen malam yo date bombi gardi fewnande dulliji ɗiɗo gona yo yaji Udah di bawah mati, ala di bawah di bawah mati. Kalau kan selfie. Tukang betul orang bebe juli je acilir. Anggun nukum kain aku ni. Juli jadi negara ini checking man. Selfie kanyum la min juli. Kalau ko selfie hali ko en juli jikedro. Ko selfie rena fen juli. Ɗum ɗo noon bandiraɓe ko ñalawma final mo ngulumaji dembe ko ɗo woni dembe nayi wuro Samba Bamum Bari wuro Samba o noon ko Samba Naare wonno jom wuro ngo mo jogui ɓiɗɗo ni wiye Bari Coumba Yeli ɗum woni jimol ngol nano toon dembe nayi wuro Samba Bamum Bari julliji ɗi ngari eɓe jima jimɗi julliji eɓe jogui cabti mabɓe ko ganduɗa ko ɗum ɓe juurata gertoɗe walla ɓe juwa demɓe janani julli noon ko waɗi foof ene ɓenna hay goto wawa hen woni wone mabɓe fof ne jogui cabti no wiyata Lar yumum Nam ko jibilla balwel baler mol sondo lar min lar yumum Nam ko jibinda balwel baler mol sondo tojindi we jam lawrari leydi jodde an yawno tel yawno an sar koyde maɗe
Cere koyde mon cere koyde mon nen mo jonnanta arena ɗum ɗi koyde ma an ko ɗum woni ha lelde lelde an kon ma ko dutuma an susa ko ken way an ko ɗum woni ɗum tos ha ɗum tos watta ɗum toon jimmer an sa rokam jungo mimo won rokam jungo rom ta ɗon de immo walla mimo immo jawno an no padda yo yaw immo hey andano immo lelo de ko ɗum mbaɗa channel hewn naji channel lem taw kay a faddintaɓe seeɗa walla muñum faddinaɓe ya kalale ya kaali mbi ko gaali en gal baga darel baga darel rayi nabi yoyi nabi mustafa filmina e ɗoygol min mbi annabi mbadi ene coyi o coyi min mbaɗa adibri min mo farnahum haza fi lelatul adoyi mone mon foƴo flet mum waɗa ɗo après lele ɗum wotule maki ñibbe imo seeɗa an kon ma yawnade jakka ko giwi ga mbiyeɗa a jarano mbanni ɗum salat yoni on ɓendri anndon woni mawɗo siltoji no ɓendon Sel wen ɗo ko dilli sel wen ɗo ko dilli sel wen ɗo ko dilli wiiri mbara sel wen ɗo ko dilli sel wen ɗo ko dilli sel wen ɗo ko dilli kumode kumode ha ndar ɗon jippe noon jawne tagi jolel wenno ko dilli mbiri mbara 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 jolel wenno ko dilli yamɓe doole
أصلا بيوم بالبال أقول لي كوي بابا قال له أقول لي كوي إيجا وده صار ده عندنا كم كده يا جوده هم غيره كان أنا Kongkuli golden. Aba bagalla rawat. Mai bige gara kan gandan nu kur koy derengal. Kaben wanda pengan nu yimbe anu. Assalamualaikum man. Madan. Alhamdulillah. Barakallah. Boleh kemana dah? Video ini? Amat video anda kata. Masa video ni alah haji ni alah. Ni alah haji alah muka nak terakhir. Bukan bos. Nela di kala tuban. Jangan deh kau pun tidak yang lebih. Ada jangan biar ni. Ya benam gaplau nanti. Ya ono sada. Amana do koristo. Abursat. Orang. Hah? Jauh le sed. Senyan. Mori inno sabu faram duda balde fondu sohorako. Anani. Ulang dia kamera. Jauh ni siapa? Jangan namdo. Sonyan.
ko julɗo yo fewnanam ya ngara joni joni andi kay ko anna hol goddo nawo mi sikkala mbira kade e jeyma de pudda kiran wudi min kami halni no jawma yi haro bay furdi joni batte so weedi gadda mi nawan ma mbay mer joni mo fewnu dum joni السلام عليكم وعليكم السلام تواو من هذا أويا هذا أمور الرجال أمي غير طال غير طال غير بتشوف تبى نقولي جند بسكن سوبر دنيا مداير الحكم ممكن بنا من دنيا saya يتيما ويري هذا يترو السلام عليكم جوجو السلام عليكم كم يكون السلام عليكم جوجو تبي أمين دي جاي ما ada yar min tumul mangal dunya din gadi dum yari madum janji sakiro dawri madum danjal hokka mo kan banna men dañal min dem mo gay bus ben biya de ko ñenk daba ñenk ay wul ay wayam ko sadi yilo bani ko gawo international mo way foto ligu mi tum film ma ya hado min nani ada jogi yame feelu ko dallar deb ande wala sa ko maddi do ay wajara waaj soñan no ay wajara waaj bis momo jodo wada ko min kabrundi bismillah ma bani namre bismillah ma bani ono woni tawru lam bani bamum ko lam bamum tawru ko bamum wallahi kako woni talsiro wula e mbaba wula e durgo weɗen ko mammakko woni ñawa e tugol ne wala e nder wuulu ko mammakko ono tawi faari aɗa haali arti ɗo an wallahi eyyo mi bismimama mo bismillah artoɗo ɗo bismillah yaji
bismillah mbiɗa ko garda ƴewde fam min hay sino dow asma namtiɗa mi lingol mi addante fotante ha ɗo yami rokkani ɗo dari ɗen joni so wiyama wattu ɗo ndiyam yami rokkani Ousmane Abdourahmane nam mbiyamo mi rokkani lamdi ma rokkani ɗumrani gallo mi rokkani biyam sene moƴƴo cikkanami ka dokkuɗo mi rokkani mo hande mi rokkatamo janggo assalamu aleykum mini on lamdu wima bisimilla jawma kala haajuma ko min woni Haruna Déme ngarmi ko ƴamti ɓiyo ɗum tan wonno ɗo koyɗam hannde on jarama ka Haruna Déme mbiyataɗa nam garɗa ko ƴamde ɓiyam nam ko ɗum tan adduma a jarama mi hokkani assalamu aleykum aleykum salam aleykum salam assalamu aleykum teduɗo wa aleykum salam mi salminima inde maɗa e yettode maɗa mi salminima ko min tantude defte salmintumaɗo ceerno gandaɗo e kala leydi salmintumaɗo demowo international salmintumaɗo bismillah lamɗo mi salminima caggal yettude Allah en laaɗo muɗum ko koyɗe jam wonnoɗo koydam min nani aɗa jogii ɓiɗɗo jontuɗo ka lamɗo mawɗo nanaɗo teskinɗo e nder reedu Fuuta min nani komi ganndo ɓii ganndo denɗo ɓurana jawdi dariɗi ene galle gawri ne galle nebam ɗam jawdi eɗam fofof nan toon mboɗo dartiri ɓiyo saabi Allah mboɗo darti ɗum dewgal l'islamu ko Allah yamiri defteram nani yeesam kurusam nani saballam callir ko nan mboɗo dartiri ɓiyo noon e lawol l'islam wassalam lamɗo wima bisimilla bisimilla ma e galle he bisimilla ma kadi e galle he garɗa ko ƴewde Mariama am garmi ko ƴewde Mariama garɗa ko ƴewrude mo dewgal dewgal diine l'islam ko Allah yamiri ko e dow diine l'islam dow diine l'islam e sunna Muhammad ka demowo labtuɗo komi demowo labtuɗo jannguɗo ganduɗo dunguiɗo ɓuran soñan nam noddunan men e galle hayu noon lamɗo joni joni baba galle ko mbiɗa jooɗo salmin koɗo garɗo o ko ɗon mbaɗɗa aɗa selli mbaɗɗa e tampere mawɗum alhamdulillah mawɗum tabarikalla jam tan ko mawɗum mbaɗɗa e yettere tampere alhamdulillah mawɗum jam barikalla jam tan mawɗum bisimilla bani ba bisimilla ma bani ba jam daccuɗa mawɗum mawɗum alhamdulillah jam tan tabarikalla mawɗum mawɗum
baba galle mi salminima lawol makko ɗo e galle ko ƴeewde mariama ko o demowo kubbuɗo jannguɗo doydiɗo ganduɗo ko Allah haali e ko Allah haaɗi o ari ko ƴeewde mariama yomi yiɗi ɗum dewgal e dow diine l'islam kanko noon mi hokkimo mariama ha aduna purto mi hokkimo mariama kala holno jiɗɗa mi huma noon e minne mi weltima baba galle minne ne tawdi ko hay sinno wona ko remata ko ni tawdi han ko joom ɓurano so rokkam mariama weltima hen ala ko haali ko watti hen demal ngal kadi ha joni kono mbirɗa ni tan ko sohli fo eno yidri fo eno lamɗo Allah jarama jarama mi weltima ha ala kulli haalin joni e labine yeeso ma ko an taƴata an hirsata an waɗata fofof kala nde kumɗa mboɗo heedi caggal Allah e nulaɗo muɗum mboɗo heedi caggal ma caggal yettude Allah e nulaɗo muɗum mi yettima ha ala kulli haalin mi humi mi teñi annawi no jiɗɗa Fadem Mariam de jamam ba makko wi rokki Demba Ceernajo o wi o humi o rokki hankadi de kono o yidiri fof nde o yiɗi fof kara o arana Maymun Mariam bamma wi rokki Demba Ceernajo eyeye Isa dañi rokkede Ceernajo kalta ko babam tan waɗi ala ko mbawmi hen eyyi ɗum noon mi jaɓi Demba muggumo muggi jomajo jubbal caggal ngel ko hande muggere yawur tirede jami bisimilla on asan tampe yonte jomajo fuɗɗima morade joni noon eɗen mbawi fuddade aha kay fuddode ma weera kamɓe lengoɓe foyoɓe jooɗo hay goto mabɓe hortama andema Allah lamɗo wi on ɗon toon hay goto mo hortama andema Allah andema Allah andema Allah nadane gam kore salli jula garjag andema Allah andema Allah nadane gam kore wanu samawali jamma andema Allah
assalamu alaikum lamdu wa alaikum salam assalamu alaikum jontado wa alaikum salam Allah gaina ko balle mo Allah walli dingo non ma Allah jingani ke banu non tampani bal wuro nyangiri ladde sagara wuro ferla te gowla bismillah farba bismillah farba e bon wal ko nana mama manani ato tayi wadi jam bande ngarat cifuka jontaro tawi wona hande puɗɗa wadde jontaro bisimilla farba tello farba kono tello toɓe tawi o mbaɗani ko wonanno hanki ko bisimilla wonanno hanki so gawlo darima e galle lamɗo no yima ala ko di hen wiye tello ma wiye bisimilla ndima mo wanalla ma ala gaari ma nana bisimilla farba bisimilla jinmi ko yiɗi lamɗo soñan nam wimo yo jippo mi hokkimo ngaari jangoro mballiro farba nam lamɗo wi eyo o hokkimo ngaari mbaɗanno maɗa ɗum so tawi mi heeɓino ngaari noon somi heeɓino ngaari noon e yo no didorno joom sudam ne heewi heɓde nagge so mbaɗa heeɓa kaala somi heɓata kaala mi hoto galle lamɗo mi hokkimo naggen ɓeydi e ndimangu farba bisimilla farba jallo dello o hokki joom suuduma nagge gon kay lamɗo jottaɗo nani an so tawi no didorno awi yo gawo tello tello sibu galle ma emin gandi ni ñaamen yerede sulmen soode sa addi jam heɓat jam sa addi bonan nawtata jam aduna fof nandi ɗum sibu mone fof nandi garmi garmi assalamu aleykum la won gonga won gonga farba kallo bonaji kala bonaji kiiro bonaji kiñagoroɓe farba kallo bisimilla assalamu aleykum garmi wa aleykum salam bisimilla ma oto jontaɗo hanki o woni bisimilla ma assalamu alaikum garmi on salminani assalamu alaikum lamɗo wa alaikum salam bonnaji kala bonnaji kiiro bonnaji kiñagoroɓe fuurankagal fo rendi bisimilla mi halan mana fuurankagal fo rendi gallam e galle e hono ɗum fonnaara aha emi gandira jatane sama welaka enter ma fuɓra ko badde mahamdra woni sogumi aɓe samba jumaɗo ɓo jowro o janami lamɗo salam min nani a dañi jam min tani nani e no didorno a suddini min nani a waɗi duunugal kala ko welanno a waɗi Allah rokkima aɗa andi noon no mbaɗanɗa gila hanki tawi wona hannde aɗa andi no bamma waɗantuno babam an aɗa andi no bamma waɗantuno babam tawi wona joni hanki no didorno so tawi babam darima galle bamma wiyala gayna ko an jogui gueɗal min noon so tawi mi darima galle ma mi wiyala gayna ko mbaɗandima jogui gueɗal sa yi noon gawlo huccire ɗiɗo ferlaji e weelo jambareɓe suusi haalde telɓani e andi ko lamɗo ɓi lamɗo jooɗi assalamu aleykum garmi mba ngari mba aha won gonga wona jahdo sa mu wala ke dum sibe min gandi bi dendu asa bi dendu nyalaade ne wurta gurna mo jam mujasani lambe nane damar galle nen ma wela ko sam lamdo o were dokko woni
no kado woni dogo e min gandi neddo fo mo jogo jambaaro e min gandi kullureer fo wada ka barke e min gandi ka jambaaro ka mojo Damba Nam. wattere hankadi gijen ngara difto mo yaha Walla jabi. eyi Inshallah. Aruna, kata mo gay. Mariama sayi yallode law bural sayi tinuda yallode ma barka jaram bismillah kon kay jomajo Farba Sala minotima lamɗo golle ma jooɗi peewi ko gonga sibaɗo jari ɗum sinno ko sagam gona ɗo tuuɓe kiral kono ɓayro wonti mbiɗa ko aɗiɗi wayna tan ko gonga hankadi fala ɓurɗo min mbaɗa feere min dusma mbaɗani ɗum sofra e on saaha ƴeewa doñcitade ɓayro wonti ko noon gon kay yetti lamɗo tampat mo yetti lamɗo soke fiye haalne ko wawa haltude jon kala lamɗo yeddetake gay min beltima noon a jarama nda ɗum ɗo kaɗo cakka e jeyɗe ko min tottuma a jarama nani ko wino waɗi kadi ko wino waɗi so noon bisimillahi aɗa ɗo puccu ngu ɗum ko gonga kadi ko garmo o wino waɗi garmo o wino waɗi abdourahmane yeddetake o gare lamɗo yeddetake o waɗi gare lamɗo yeddetake
Jullee mbokk julli. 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 Oh, umone ndu goto goto. Daru daldi. Daru de. Joni mo ne ko yatri goto goto ngodon. Badena par goto goto. Rawan. Aywa. Babu julli. Babu julli sat. komin ñaagi on wona hulali e luukali wona bobbali e kurjinaji wona buubaji e domdomaji komin ñaagi on wona wallude min ottude umde kala caliɗo tawiɗe tilɓinde ɓamtaren monnen mo hoɗɗande wuro nen mu
Afrique naajo mantude memi haabata gorko gana sabu darnde ma golle ma min gubata ngendi yanki miijoji ma ha abada mayata ɓe narida e batu Addis Abeba yidde ma kollirɗa gonal Afrique dowlo goto gummoyɗa Abdoul Nasser mo Égypte wallit ma e yuɓɓinde eɓɓo mo kebluɗa ngam andude nafoore wonde Afrique mo dowlo goto o dardiye ma ane Nasser curwiɗon sinude miijo mo jiiruɗa ko wa mecce mbinɗa miijo mo kabbuɗa e ɓamtare Afrique ndendima yidde laamu a dañɗa inaɓe Afrique salade miijo ma basal Afrique hande ngal yimmu mum ko buytare feere ma kuruma binoɗo kurum e gollumum mo fegirta goldu kos gana mbattuɗa ɗum ko nantade ma e donalima a yani e yanti e ndimagu ma koko nayi lumba ko nawma so hollirde e peñal yidde ɓamdude a feɗi yumma hono ma e gana artata miijoji ma ndeweta kono majjata eɓe bindi eɓe mofti hay sinno e aduna ɓe cakkata gawlo Afrique dañi ko jaajɗa tarif yankoɓe on dañi ko kalduɗon taw on daƴƴata hohoɓe fedde gota ko Afrique beele on nimsata o i a ar yuriɗo gonal ma so ɗum ala goya tawa daƴƴata o i Afrique beele so wonino a roli Afrique ta kurma ko cewnuɗa yettima nda hande iwata soɓe jaɓino feere ma haɗa keeri Afrique andata lefol hakkude Libi e Tchad bone addata Sénégal e Mauritanie ɓiɓɓe yummo kaɓata taare kurma mo attata woyi o ɓalejo mo hono mum Afrique filtata mi woyi Afrique nenami ɗe caɗele jaltata mo kala daraniɗo ɓamtare ko yayi wara mo yeddi ndaray Thomas Sankara gorko Burkina nde ummoni gollade ko yayi o halka mbimi ndu waɗa ɗen toñaɓe mbara wadde baydi gacce pam yo Allah yurme yaafo ma e aljanna wonma dengal sukal ngol ma
men dono ko jaaroɓe jaaroɓe darinoɓe habde e tuubakoɓe lomtoɓe e jambareɓe koye ɗereji to felo kundera waɗi deppitere to Congo Patrice Lumumba tekki mum ceekima gam Afrique rende hida hestinima ko jeeɓo mowodi to Ghana Kwame Nkrumah wonki mum soodino maade waɗere gam yiide dental Africa hestinima ko basortoɗo mowodi to Maroc Ben Barka silama e jungo liwtiɓe lugutaɓe feccoɓe Afrique hestinima ko gawluma woodi to Sénégal Lamine Senghor yiddemo ɓalejo wi loppet jimadi waɗeɓe e leñol makko andudemo jeeyaɓe jeeya ko rondi wona ɓe tan dunde jibini ɓe tawno ko suudu mawdu to ɓiɓɓe safre e ñuli yonti kuji goppen ɓaɗe mabɓe paddoɗen ɓerɗe mabɓe lomtinen diwten ɓe ñemboɓe taniraɓe men ha mbirni ina kaɓe ɓen tan sukaɓe ɗuman
Wassalam. tan jaanu ɓe ngara yimɓe mbata yimɓe ndawa hankadi ni min komi comnodda wol moddawa min kam yahata tan ko tuuti joni kay ala ngara tan